bismillah rendo so ɗaɗi gonti burujo jomum mayo sellani ɓeyena gasa ɓeyena gubbo yaaja taw luggiɗani bonɓe bonnoɓe haala munen heɗade jarani mo wi ene hoyna leñol koyere mum jombani ngam mo yiilaki jaam so dañi bone hawnaki kala ko wari haako mayde hen luurani to neɗɗo fewjata bone tawata koye jaam woni luurani bone ficcallasi yanata andani konngol ko ndiyam so rufi ɓoftude wodani kala kaɗa ƴooga e nofru yo won jaam ngam horde ɗum weeɓani kaldo e leñol yo andu ko haali guilo hoyani ngam so leñol memama ɓiɓɓe mum woto mbano tinani lamtoro sall Abdou Toxel gorko mo dulmaji dembe e sawtol hawli dembo so walla Pulo mo Gounass